non tigi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktir men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. En jetti Allah en juuli e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama goɗɗo guilele hono wodani kala ko wodi wodiri sababul muɗum mo ganduɗa ko inneteɗo inde Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen kanko ɓesgu e sahabaɓe afuleñol kodda nabaɓe. En camini ceerno men khalifa men wondude ceerno Ibn Oumar ceerno baba Abdoul Aziz Kane ceerno Siraji Anne ceerno Hamme Kebe e dendagal sette wallidiɓe ceerno e diina o e sunna o e jokkere e ndamde e kamɓe kala en camini ɓe juurima. En camini ɓen dilloɓe e saktimen Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi en jetti dendagal bandiraɓe kala dendagal julɓe kala e gardugol Alaji Bayel Mbaye Alaji Bachir Wan e dendagal wallidi mabɓe nder golle ɗe wonɓe toon to pittaduji cellani nde Allah ɓeydata cellal kisal ha heewa hayni kadi wonɓe e nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe heeɓe jokka e hajuji mabɓe yaaɓe ɗangal ƴewode jikki jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah newnatata surare nden ke kalisaji e kayitaji wonjude jamme cellele kisa Allah. En garti kadi kattande jomiraɗo yuɓɓinande bandiraɓe yewtere men wiyetende andu hoorema ɗo e saktir men Dakar FM. Alhamdulillah alamin eɗen jogui weltare mawde e oɗete jamma mo ganduɗa ko alette en hawre ɗiɗi e lewru men jolal hitaw ñaƴƴiɗe nogasi ɗo e wuuro Tottungo Madina Gounass Dakar FM Medina Gounass to banggue men nano eɗen gonde mo ganduɗa ko ceerno Ahmadou Yaya Ba enen makko ndendi yewtere nde enen ɗowdata yewtere hayso o dumon en mbayrinandemo seeɗa. Alhamdulillah alamin hande kadi en keptimo arti kadi jokkude golle ha no hannirta ni to banggue men ñaamo enen gondi jogui koɗo tedduɗo mo ganduɗa machallah koye seeɗa legal siwawo jeeya. Alhamdulillah min so inde nde haalama tan andere min garama ko joni so lahlam ɗo jaaɓi ceerno Yaya caminen bandiraɓe haɗa min arde koɗo meɗen dendagal hettiyankoɓe radio meɗen Dakar FM kala e kuuɓal mbawi tawede e nder jokilne windere e kala ko noonne kadi calminirten wonɓe ɗo e radio ngo gueɗe gartugol mawɗo Bayel Mbaye Abdoul Basir Kane Cheikh Oumar Dioude yen kasen e kala mo ene initoro radio e dillata en calmini ɗum ɓe jettorima billahi ɓe kodira saabu Allah ɓe gonda yimɓe Gounass ya Allah yarama nde mbawɗen tawtorede ndeɗo yewtere hannde andu hoorema nde ganduɗa e kala e saaha ewa ko yuɓɓintede ɗo e radio men Dakar FM hono no jewte keddiɗɗe e yuɓɓinirte ni no yewtere foof no jogui mana muɗum mo ganduɗa ewa kadi ko mana baɗɗo fayida. Alhamdulillah rabbil alamin so Allah artiri en ɗo hen hannde ko yettude Allah no fewi kono kadi ko yettudemo e jarnudema kadi e ɗinnare maɗa wattudema hakkille kadi ɓesgu Madina Gounass kala e kuuɓal noon eɗen jafno bandiraɓe heeɗiyankoɓe tumade e mbayrinande en wona e hunde ko alhaaliji aɗum tan inchallah taala ceerno sabbune ceerno Ahmadou Yaya Ba mo legal ɗeɓoto en jettima jarnima hano hannirta niyete hande koɗo men e jamma hande o ko ceerno Ousmane Sy machallah ɗon e legal men sibaw ceerno Ousmane mo baba Abou Boubou Sy machallah on koɗo men hande ceerno Ousmane similma weltare mawde hande jaɓɓade mo ɗo ene sakmen Dakar FM hayso wona gollawol gotol kam ɓe mbawide ngolon gadnol ma nadde ɗo e nder studio wadde mo ɗo yewtere mi wawi wiide noon kono kam min jogui weltare kam ko lawol ma gaddol hande e yewtere men anda hoorema bismadema bisimilla kadi fof camina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waɗi foof min calmini on min juurima on ñaguima on du'aw neldi on du'aw gaddata calminade ɗi noon hono jinnaɗo men ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno min ñaago Allah yo weli yo Allah won e makko on calminirten jinnaɗo men hono ceerno Ibn Oumar ceerno calminamo emin juuromo min ñaagomo du'aw calmini galle o foof yo gardiɗo radio ngo on e min calmini ɗum kanko e wallediɓe makko fof a jarama no feewi ceerno Ousmane Sy bandiraɓe nani kono kadi paami beltima hano hannirta ni nani sawto o kono kadi keɓtini tigi rigui no ceerno Ousmane bandiraɓe beltima no sanne
Cilamuɗo Yaya nani machallah koɗo men o en beltima no fewi haala makko sanne eɗen gandi yewtere men anda hoorema no mbiɗen ni heewi yaade ko guure ɗe ceerno Sinthie walla ɓen mawɓe wurdunoɓe ceerno goldema golle tiɗɗe golle matde ɗe ganduɗa golɗe majjata mayata yewtere ko on sifa e on fanno yahata hande noon sen bismima ɗo ceerno Ousmane Sy ko weltare mawde eɗen gandi jinnaɗo makko on Baba Boubou Sy ko ganduɗa ko gonduno tañmo Seydou gila toon to Médina Elhadj gondima golle tiɗɗe golle mantiniɗe hamdulillahi rabbil alamina ha fera ara ɗo ɗum noon so Allah hollamɗo jaaɓi min garema ko joni e namde jaabuji mbawen namdadema o wawa faccirande bandiraɓe Ba Boubou Sy mo ganduɗa so haalama tan kala ganduɗo dental ngal walla jaaho e tarikaji dental ngal e nana haala makko no fewi kanko Ba Boubou Sy o ɗo e wurtede ngo Madina Gounass kadi fof ceerno Ousmane caggal weltare no fewi no mbiɗen ni jinnaɗo en Baba Boubou Sy koye makko garreten to yi aduna e wuuro hankkadi kam domi tigel tan hankkadi to janggi no ardi Médina Elhadj no jokkodira Thiadio Saydou hankkadi ha mbawni yettade Madina Gounass haade wi adde namde goɗɗe ɗe ceerno Ousmane bisimilla ma namdima min namdal ɗuɗɗingal kono noon momin eto haalde hen fodde famamuya men Boubou Sy Boubou Sy yi aduna ko mbumba inchallah nokko no wiye mbumba ko ɗon o yi aduna ko ɗon kadi o jangi o jangi e mbumba o jangi e diwanuji mbumba ha watti hakkille ha o mawni o adi jangude fof banggue mecce ko sañgol tigi sañanno caggal mum o jooɗoyi Ndar o sañana lamɓe sañana yontaɓe zaman on saaha ha Allah addoyi ɗon sarifajo goto no immi Cilon tawimo ɗon sarifajo o noon yiɗi ɓe jaada ngan sanga ɓe jirlodi diwan o no feewi on Sharif noon adi jofanade mo ceerno on Sharif adi jofanade mo ceerno caggal nde on yiɗiɓe gonda tawi jeeya machallah nde wonno seeranɓe hanki ene nunɗi wallahi mbiyani ɓe hande ɓe nunɗani de kono won gueɗal ɓe ngal Allah waɗanno seeranɓe hanki gonga jofade ɓe neɗɗo ko gueɗal ma koto kaari woni wallahi jomum immo yaha toon machallah tawa ko kaari ko jofande nde o jofanino ma toon nde sa yeehi a tawande ɗo nde ɓe gartiri ha Ndar o dondiri e Boubou o yeehi machallah Boubou heddi ɗon ko juuti ne jokkodiri e lamɓe tuuba goto noon ari ɗon yiimo watti sañande on adi nawde mo Belgique machallah tawa wawa wurde toon no wonirno Ndar ni ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓe hufno ɗon ɓe tawi neɗɗo ndimagu makko rokkani mo woppudeɓe ɗo tan kanko o yaha o arti wonde mabɓe ɗon ha hunde juuti o immiti toon o ari ko Kolda nde o ari Kolda woni ɗon ko juuti omo wonde ceerno Oumar Touré nde o nani ceerno Oumar Touré o yeehi toon o sikkanno ko on woni mo Sharif o sifantonomo o wondi ɗon e ceerno Oumar Touré ko juuti maaleɗo Sharif o sifantonomo ɗe wona o faate meccal makko omo saña omo yeeya ha Allah addoyi Alaji Ma Saydou nde Allah addi Alaji Ma Saydou woodi garɗo tawimo jeere ɗo gollarɗo wimo nonno kala koɗo garɗo ko kanko heewi toppitade alhaali muɗum wimo ceerno Boubou won koɗo mawɗo garɗo ɗo ceernajo ne yimmi Fuuta min jiiɗi jindira e makko sa hamo jogui cuddiɗo makko ne wiye nen Mariam Kane kañum ne ko goobo kanko o sañat o yana goobo soodi nduggu makko ha gasi o neldi galle ngarin bottaji jawti ko hirande dooka hirande pari o namori hirande makko
salmondiri e ceerno kabrodiri ceerno namdimo to jeeya o haali o namdi ceerno ɗo jeeya ceerno haali ceerno yaltini e konngol e hunuko mum wimo an de ka bandam est ce que machallah jeeɗa ko mbumba min jeyami ko cikkitte an ka bandam waɗɗodirande mbumba cikkitte goɓorel machallah hikram yihen wiri ɗon wallahi kisa ceerno namdimo mara ko tijani yanke wima aha namdimo hol dokkuɗomo lawol o haali ceerno itti kala muɗum wirti machallah o futur ɓe juuli futur ɓe mbirdi wa ɓe mbaɗi wasifa ha pari ɓe juuli geeƴe mamam heɓɓiti wimo noon min sinno ko sagam o walto yanno gallam o wi ko taki o wi mi yiɗa mbaala e oɗo galle est ce que ceerno de o wi buubu ko Allah holluma ko holli kam ɗum kono accutan mi waala ɗo gonga yaɓel o waali ɗon ni kam addi gandodiral makko e ceerno machallah wona wonde eɓe gandodirno gila Fuuta nam gonga kamɓe ko ɗo Kolda ɗo ɓe gandodiri Kolda ɗo gonga ɗo ɓe gododiri machallah ɗo alhaaliji maɓɓe fof gonti gotum ɓe gonti neɗɗo goto machallah ceerno noon wonde e makko ɗo ko juuti namdimo no foti duuɓi o wayri Fuuta o haali nam ndeke o wayri Fuuta ko juuti o ruttaki toon ceerno wimo mata eɓe kumpito alhaali ma o wi ala ɓe kumpitaki wimo buubu ɗum wattaki guurɗo woto jab majjude saka hakkunde ɗo tan e Fuuta min noon komi jawtowo paami ko nokku ene wiye Madina Sidi Alaji Ali nam mbiɗa yaha mbiɗa juuroyo jiyaɗo Allah mo nananmi toon on saha kanko ceerno o suwa yiidude taw Sidi Alaji Ali kanko buubu o ceerno heɓɓiti wimo ya faato Fuuta haɓe ganda aɗa wuuri nam gonga jiya bande en jiima sa arti kala to nanɗa kam tawya kam Allahu akbar ni woni sababu faatude mo Fuuta nde wonno on saha ko jola ala ko koyɗe yarata woni dawal kam ɓe fodde duuɓi ɗiɗi o artani nde o artiri Kolda o laahni ceerno wiya ceerno yawti Madina wuro ene wiye Madina ceerno ko toon heedi machallah o ari o abbi ceerno hawyi ɗum o wondikini ceerno ceerno noon o wi ceerno min hande ɗo gonmi ɗo mi wawa wurde gaga ma gonga mboɗo yiɗi kala ɗo gonɗa gonden ɗon nam ceerno wimo aha o wi ceerno wimo bisimilla ma wonti ɓiɗɗo galle kanko heccar ceerno fodde duuɓi sappo kam ina hakkude maɓɓe to bangi duuɓi to kanko hecci ceerno wiyete machallah kono ceerno en kam heccude ɗumen weeɓani wallahi o wayni ceerno wonde omo addoya galle makko o yi o addoya nen Mariam ɓe gondi ɗo dumon no juutɗo ceerno noddimo kamɓe tan ɗiɗo nder sal walla soko nder suudu walla kam ɗo wawi wonde fof kam ceerno noddimo kamɓe tan ɗiɗo ɓe jewtide ceerno wimo buubu aɗa wawi wurde ɗo an sabu an ken waddaɓe ko Allah waddi en o haalanimo noon no sari fo o wironomo ni oy kono oɗo jiyaɗo Allah o añani wonde ɗo kono hande o wawa wonde on nen Mariam Kano oy kala noon ñande oto nawtumo kono kala ñande o wima omo yiɗi hoodde haalano ni woni gonɗo dumunna kanko nen Mariam o saha fo o wiyana buu paten Kolda ɗo en mbaɗo wonde jaabowol makko kanko mam buubo yomo ala min kay hankiren komi jooɗiɗo koy tawi noon ɗum ko gonga e makko kanko nen Mariam o haalani ceerno wimo buubu sa fini nawrumo ha e jinnaɓe makko jaafoɗa mo garta
ni woni sababu nawtudemo e yaafimo o arti somi faami namdal machallah ceerno Yaya machallah alani ɗiɗo gardidi payidindi mantinidi sa heeɗima haala karnaɗande kala koko doli wona ko waɗata sikki sak ala ko sellude kadi ko haalɗo ko machallah e nder ko mbadduno jinnaɗo ko Boubou Sy yewtere ko haalɗo ko machallah on haalin ɗo alhamdulillah alamin ceerno Yaya alani onon tigi ceerno Sy min calminima no feewi min beltanimama kadi machallah no ceerno Samadou wini tawno heewi waɗoɓe tarikaji ene heewi jimɗi koye kayitaji taw ene bindi kono no wini nde wonno ka dolɗo ɗum tagi koye hoore heew woni alhamdulillah on beltima no feewi ceerno Samadou mo addani en hannde o ko gooto eɓe ngannduɗaa ko jaalal e nder jaale gondunooɗe sehtiraaji radiyallahu taala anhu sabu so tawi a faami haala ka e nder no haalide taarih o ni Ba Boubou annondiri e sehtiraaji diine radiyallahu taala anhu gila sehtiraaji diine annondiraani e Seydi Hadji Ali Thiam radiyallahu taala anhu wadde ɗum ko huunde ɓooyde wallahi ene jogii noon ko jimmi heen naamdaade seeɗa gueɗel gotal ngal so tawi ene newi o haali nde o jibina ko toon to Bumba beele hitande mo jeggi jaggani hitande kanko Ba Boubou par exemple so woni o wi so woni Ba Boubou hecci ceerno ko duuɓi sappo hankadi anndo ene anndo wadde ko 1890 ceerno ko 1900 wala yi aduna e ko ɓuri heewde e ceerno Ama Samba ɗo ko ɓuri hawnaade ko ceerno ko ɓuri heewde e abbiɓe ɗum ko hecciɓe ceerno machallah kala hen mo namdira duuɓi mum a tawat ko dow duuɓi ceerno woni kono no wini e neɗɗo ene hecca neɗɗo duuɓi kono taw heccani ɗum machallah gueɗel ɗimmiyol ngel Ba Boubou nanten Ba Boubou noon gandirɗen ko ɗum kam woni mashhuro makko manam ko ɗum woni ko lolli beele omo jogui inde wonde nde wona Ba Boubou Boubou o tan woodi fodde komin gandi machallah so ɗum en ni ceerno Samba ɗum ko weltade no feewi namdaremo kadi nde o yiidi e sehsiraji diine radiyallahu taala anhu nde o haali hen wonde on won ko jofunimo ha wimo wonde yo nawtu cuddiɗo so tawi woni wawaɗo hen wonde beele nde o yeehi nde o artu nde o artini kanko ceerno ɓe jaadi Madina Elas malla ala kanko on saha taw ceerno immi Madina Elas artiɗo e Madina kankadi a taw sinci Madina ko ɗo e Madina ɗo e Madina o nawti on saha kanko arti est ce que ceerno machallah merci de micro a jarama no feewi ceerno Yaya a jarama kadi ceerno Ousmane Sy nanama famama weltama sanne fiyama Ba Boubou e galle ceerno alhamdulillah min woni hen almuɗo woni hen mo ganduɗa gollodiɗo ceerno gonga kono kadi kanko Ousmane kanko Ba Boubou ceerno Alhaji Tidiani Ba nde woni e galle he wonano gandaɗo no feewi kono kadi a joofima nani haade yiyande fuɗɗade onko Ba Boubou ceerno haalanomo e ceerno bisimilla ɗum foof ko gueɗe ganduɗa so nanama en ɓeyda neɗɗo o almudagal mum e jantal ngal almudagal mum e ceerno kadi ko ɓay ko hunde wonde ko ɓooyi ɓenni wadde haalde ɗum nde ko ha naftore ceerno Ousmane fami jimmi haalde ko e wona ɗum kala ɗon ko jofiɗa ɗon ko on saaha ceerno kañum ɓurno wadde favori ɓurno ƴettude ko ɓiɓɓe ɓe o rokka walla almuɓe ɓe o tami e samande makko almuɓe makko ceerno o wonano neɗɗo takkuno ɗum hoore makko ni saka ene ɗum ɗoni saha fof mama wiyamo ceerno min de no jiɗirmi ni mi heɓirano saabu min jimmi Ahmad Tidiane cusnamo hoore ma takkamo hoore ma non jimmi mbaɗa no jinnaɗo wadata ɓiɗɗiyum ni jinnaɗo wadata ɓiyum ni ceerno moosa deƴƴo saha fof ceerno Ba Boubou wiyama noon ha en gotol noon o noddi mama ɓe jooɗi eɓe ƴewta o wiya ha ko jiɗatnoɗa Ahmad Tidiane ko min e hooram ko ɗum jiɗatnomo kono noon alhamdulillahi rabbil alamin hande ɗum feeñi e makko ceerno Ahmad Tidiane hande oɗo ñalawma o fawi koyngal makko e felo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha aduna firto ɗum bonata
mamam heɓɓitimo wimo hanki noon ka ceernam kono hannde mi watti geɗam fof Cheikh Ahmad Tidiane ko ni ɗum wayi somi machallah kadi nde o nawrinen Mariam o arti kankri woni kala perɗo garowo nden wona immima tan a ari a addoyte nam ko ceerno waɗata oto addoyma an perowo o wadda hen kadi gaddoyowo nam nden hewno addoyde ko mamam babusi wallahi somo ara kadi diwan cikkitte o fof joldata ko cikkitte o garat ha cikkitte joldon ɗon machallah diwan fof ne waɗi to joldanno ni woni sababu o yaade mo addoya ferɓe kala perannoɗo o yaha e yamirore ceerno o addoya ɗon kadi ko kanko heedanno ɗon dental ngal e on saha machallah heewi kadi ɗo ceerno yahatno o heewani heddade caggal tigi gila to yarete koyɗe nam ha to yarete no puccu ha to yarete otoji hande otoji ngoodi ko neɗɗo jaadannoɗo e ceerno tigi tigi alhamdulillah kadi ko neɗɗo joom hayba o wonno machallah so feeñi tan yimɓe cikkanno ko ceerno on nde dogane paye makko o yi ala ko o woni ceerno machallah kadi so ceerno naati kanko heewi ko jooɗade less caali ɗo o jooɗo o wona e wirdude Allahu akbar yimɓe jooɗo purlomo ha ceerno yalta won hen gara so jettima tan cikka ko kanko won hen jitta ko jogino mbiyane tottamo won hen mbaɗa juuɗe ni machallah so pari wirdude o he mi wona ceerno min komi almudo ceerno ne ara so yalti o ganda ko on woni ceerno Allahu akbar ni o wanno e ceerno bele nde o ari nde neɓe ngari nde kanko ko ɗon e galle ceerno tan o wonde ceerno malla ala nde ɓe jetti tan ceerno sincunimo galle ɗon ne ko namdal lamdal jarngal namdade kadi machallah kanko nde o ari to étage ceerno Abdoul o dariɗo étage makko ancien woni ɗo ceerno baro ceerno Abdoul en koɗi ɗo o ɗon o hoɗi kanko buusi ɗon o wadno suudu kaara bulungo ɗon o wonno ha o maayi o yaltani galle o machallah anda hitande ruttinde mi jaggani hono kam kanko e bamum Souleymane Sarr en natti ɓe gartu wirnoyde buubusi tan wulaango bamum Souleymane Sarr en ari ndesan wonde on nattugol makko e nattugol ceerno duuɓi sappo nan ɗon machallah wadde ceerno kañum 80 kanko 70 kanko adi yaade duuɓi sappo nana hakkunde maɓɓe wadde 70 kanko waɗi wonata nden machallah ndem ba buubu yalti premier mum jaggoyde galle jaggi ko les faro galle Tidiane Racine en ɗo wonɗo galle Alaji Racine o e caangol ngo hirnaange muɗum ko toon o jagguno ore o haalani ceerno mi feccinani o yahan galle ma ko ɗo o galle Abou Babou ɗum koye juuɗam woni on galle nde jagga ɗo min koli ɗo o jagganani Abou Babou kanko ceerno koye radio noon kaalamin o jaggani ɗum ko taaniraɓe makko wonnoɓe e galle he on saha so jalti taw enen dañato jeehi kanko ceerno o waɗi hen inde baba mahiron suudu kaar waɗa sahaji mamam yalta galle ceerno yaha foftoyo toon ha waktu juulal arta kañum e ceerno Amadou Khalid Ndongo Barkate ko ni ɗum wano kono mamam kay ha natti koye galle he woni machallah on saha noon nde woni e galle he nde omo rokka sukaɓe ha heewi kanko mam Boubou nde o certain nen Mariam o joguitino ko biyeteɗo nen haran
nen harano non neno Penda Jallel nam e bandum gorko no wiyeteno Saydou Haran e babam e goddo no wiyeteno Samba Ladde nam kanko beedo nayo ko mama Bubu neno gonga hen dido be nokka ko nen Haran woni Penda Jallel o e Saydou Haran o babam o e Samba Ladde o ndokka ko Bubu Sy kambe beedo non ko mamam neno ede Bubu Sy o meeda dañde biddo ndesa meeda so mi faami ko namdal ma kam nam on yi machallah jaram no feewi Ceerno Ousmane Ramad Yaya machallah en nani oɗo tarikh labtuɗo mo ganduɗa ko mammen ba Bubu Sy mo ganduɗa hande tarikh Ceerno mawɗo so haalnama forto o haalet sabu ko galle Ceerno he wonno en o wuuri ko battuɗo Ceerno golle tiɗɗo golle mawde tagno ko gonyanki tigi wonno ande ko no subalɓe moccuɓe kañumen ngala caakan ko wonɗa Ceerno ko fof wonɗen yetto ka guidotoma kala to kaldata ko ko ma law machallah wadde noon gonyanki tigi rigui machallah beltima hen no fewi o jarama non so namdal jiguiɗa haɓen arde e jinnaɗo men ba Bubu Sy o ganduɗa haalijo wonde ba Bubu dañani joni noon baba Bubu Sy on beele ko kanko o dañano atana caggal o dañino walla ko dañano tan ɗon ko laɓɓirta marinaɓe ko takki marina heeɗima kañum de ko labnal aywa ɓe meeɗi yaade Mbour nam ɓe jaano Mbour kanko e Bubu Sy o Alaji Massaydou ɓe jaadi Mbour Ceerno Ahmad Baro salminde ɗum e juurade ɗum ɓe poti yawtude Dakar ɓe ngoni ɗon balɗe tati kanje ɗe ɗon balɗe tati fof konngol Bubu Sy ko gotol so ɓe juuli geeƴe tan ɓe garti on saha hakkunde galle ɗo wertete ɓe jooɗo ɓe jewta Ceerno Ahmad Baro ne jewta kanko o jooɗo bange walji goɗɗo ina ɗon ne defa ataye so siiwi totta mo totta Ceerno en wona yarde so pari o nawta kasuɗi so ala ko heddi duwawo ne waɗe eɓe goto fof no foftoyo o wiyaɓe moɗo ñaagui on yo duwanomi mata mami dañ ɓiɗɗo ɓe daarodira ɓe dañ ha jamma tataɓijo yaral Massaydou wimo Ceerno Ahmad Baro anani ko Bubu haali ko o wi aha mi nani ma en mbad duwaw so Allah jaɓi ma Allah rokkumo ɓiɗɗo kono o rewata e keeci makko Allahu akbar kono so wona kalanaɗo hay goto wawa wiide Bubu Sy jibinani o Allahu akbar Bubu Sy wuuri ha maayi hay goto anda ɗo e Madina so wona ɓurɓe takkademo o jibinani Abou Babou Allahu akbar ande go jibinimo ko biyeteɗo Ahmad o e Bubu o jiidi baaba goto Bubu ko goto yummum nam Ahmad o nde jibinimo nde takkani rokki Bubu so wuuri wuuranimo o maayi Allahu akbar ko ni woni sababu rokkedemo Abou nde jon noon o haalani ɗum Ceerno wimo bisimilla nde o Abou dañande nde inna rokkamamo o haalani Ceerno wimo bisimilla yo wonan en toon ha yonta ma en gaddoy so yonti kay so Allah jaɓi ken addoyo o yehi ɗo addoyde ferɓe o yawti Mbumba tawi on saha bam ne yaara e duuɓi jeegom tan o noddi mamam gorko jiɓinde babam o wimo komi nawro ɓiyam gasi o wi ka nawromo o wi komi nawromo o wi saɗa yaha cikkitte accumo ɗo sa nawrimo tan Mbumba fof wiyata ko yahata mbiɗa andi ɓe koddumi ɗo no janngodiɓe jahata 4 heures jamma tan o rondimo takki laawol ha o yetti cikkit
totti mama Boubou ar est-ce que ni baba mata Allahu mashallah babam woni ɗo ha waɗi galle ruttaki Fuuta Allahu akbar jaaro e duuɓi jeeɗiɗi nde o yetti mama Boubou nde yettinimo yettini ferɓe yetti Madina ɗo hollimo ceerno wi ko oɗo o wi ko oɗo alhamdulillahi rabbil alamin Boubou somi ñaagi mama aɗa jaɓa o wi kala ko ñaagiɗa ham mboɗo jaɓa o mboɗo yiɗi dokkaka mo oɗo yam Boubou addi joñon tan oymi rokki Ibnu Umar am machallah alhamdulillah ni dokkal makko e ceerno Ibnu Umar ko ɗo fuɗɗi machallah Allahu akbar Allahu akbar nde ansa bam noon jogini ceerno Ibnu duuɓi ɗiɗi machallah nde yehi haɓe kellifa o itti baba mo o watti ɗum e juuɗe ceerno Abdou kanko ceerno Alima Saydou o yimi rokkanimo noon komi kalfinɗomo yande haajam ari hen fof komi gartuno Allahu akbar ni woni o woni e juuɗe ceerno Abdoul ha ceerno Ibnu yonti yaade Fass kono hatta kala ɗo ceerno Ibnu yahara kamɓe jaadata kamɓe dokkida wirdu ñalawma goto kamɓe mbadde kala gueɗe ko kamɓe mbaddata joni noon ceerno noddi babam o yimi Abou o wimo nam aɗa jaɓɓa funtede eyi so tawi ko an de mboɗo jaɓa so tawi goɗɗo nomi jaɓata gonga mo eyi ya so tawi ko an mbiɗa jaɓa so tawi ko goɗɗo mi jaɓanta ɗum jaɓata kay ko ni watte machallah mboɗo yiɗi nawde ceerno ma Fass janggo e holo ceerno Ibnu Umar mboɗo yiɗi jaada e makko sa yehi noon dendagal ko almudo ene waɗana ceerno muɗum naam mboɗo ñaagima ya lomtomo hen est ce que machallah almudo so yiɗi dañde barke bindi ɗi tampana ceerno mum gonga kono kay o ala sembe mum naam mboɗo ñaagima noon ya jaadana kam e makko gonga ni woni sababu yaadudemo e ceerno Ibnu Umar ceerno Fass o sa yettima noon yaaro ceerno Ahmad Tidiane jaada e ceerno ma kabramo o addimo kala ko ɓe gardo kala ɗo ɓe jaaduno ko babam yet ha yettinta konngol machallah nde babam yettina konngol ceerno Ibnu wonko yobna yo yettin ceerno Ahmad Tidiane Fass naam nde babam yettina konngol ceerno Ahmad Tidiane Fass wimo sinno koko looweteno mi lowannomo joni ndeysan o hoota so huɓi ceerno ma reyam wallahi kono ko ma jangi wallahi kanko ceerno Ibnu heɓɓiti o wi ceerno Ahmad Tidiane ceerno wi ya jangini Abou Babou bindol lahdari bi'etengol bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar piranamo ngol o yiɗi yo hippu deftere makko barke duɗal ngal kam o dañingal machallah woni sababu janginimo ɗum machallah Allahu akbar kanko ne so fini o ala haaju o ala hamma so wona sasimo ceerno sasimo naam so fini o yahata ko kufantum koyɗe Allahu akbar gonga soodo e mburu naam mburu machine on saha ceernajo o kañum ñama alhamdulillah soodo e o adda woyndu wondu ɗon ɗo ne luggi poliɗi ɗum ɗoji mum ko ƴogira ko caɗele naam immoto ko gila 4 heures ƴooga o joƴƴin gila yimɓe keewani saha ceer Cheikh nan toon ceer Malick Bara nan toon gonga hankkadi ne ɓeeɗo yanti e sasi he hayso alano hen sabu ko ɓiɓɓe ceerno makko wallahi ɓiɓɓe ceerno mum machallah tigi noon ɓiɓɓe ceerno mum ceerno daw gonga machallah ceer Ahmad Bara machallah ceerno mum ceer Alima Saydou no feewi gonga haade noon ɓen nan toon naam watti ɗum e sasi he ndeysan gonga so fini subaka so toppitima ɗum ha gasi so tawi ko ndungu so ɓe dawi
sasiji ɗiɗo taƴante nam sasi ceeri mum e sasi makko machallah mo rema ɗum ha para ceero Alaji Seydou wiinomo so tawi o yehi o teenoyi o arti waare ceeribu nde o fukki woto tottu hay gooto sohnaaɓe ceerno Ahmad Tidiane ɓe hay gooto woto tottu ƴettuɗo fof ko arsiki mum gasi yo fukkurano yaha ko noon o waɗata ndeysan gonga est ce que andi ɗum ɗo gonga ni almudagal ne hen kono hollede laawol ngol rewata gila yahani gonga ene hen gonga sa itti a totti o tan nam ma mbiya acci o kadi haade noon fof en mbawa hebdude ñalawma goto wallahi wat tan no mbirɗa ya wonni sa yiɗi hisde almudo so yiɗi hisde tan yo het caggal ceero mum gasi wallahi gonga hakkunde ma e ceero ma a fotani rokkude mo hay distance goto sa yiɗi naftorade mo nam nde ceerno yecciti fof gite mum ne janayma an almudo kala ko ɓiɗɗo heɓata ɗon an a heɓat ɗum ɗon machallah gonga sabu ceernagal ko jiiɗa ko e almudagal a ɗiggat tan keɓa ɗum gonga ɗum tan de wona ƴeƴe wona hayda sa fooɗa ceerno ko an ceerno haali ɗum ni sa fooɗanima tan a hayri hebde ma sikku ka dañƴo taw ka wallahi ka bas kono eɗen ñaagui Allah yo Allah rokko en wonde amin ya rabbal alamin amin mi anda min de kono Abou Babou mbiɗa seedanima ko almudo mi anda noon Boubou Sy alhamdulillah mi yiyanimo kono mbiɗa seedi Abou Babou ko almudo wallahi fof ne seedi sabu dendagal ɗo ceerno wadnomo waddi hen hawo yalti aduna timmini wallahi timmini ha timmi hay so o wawa o waddi hen machallah kay bara gonga sabu ceerno meeɗi wiide mo kalifa makko Allah ceerno Ibnu Umar ceerno machallah kala ɗo woni won ɗon kala ɗo ceerno Ibnu wonno o woni ɗon so wona ɗo wawa yaade wallahi tele gonga wallahi ɓesgu makko kadi o turti ɗum hen nam gonga machallah jaram no feewi ceerno Ousmane Sy machallah bandiraɓe en belti hojmaji kala en doga sako heeɗiɓe taw kadi sa ƴetti konngol ko hara deƴƴude wono kalta ko haala mbatka fayida sanne ene haale almudagal ngal neɗɗo ene faama hen ko heewi bange hoore muɗum ene kadi janga hen kadi ko heewi no ko ɗum jangde ɓeɗo mawɓe men hanki no mbaduno e seeremɓe men ɓe ni hande enen yonte men enen hande holko paɗɗen alhamdulillah alamin ceerno Ahmad Yaya enen kala nande bisimillah ko noon no wini kala ko jiiɗa ko almudagal wallahi sa yi en jooɗima ɗo hande oɗo palato hande eɗen jewta ko almudagal wallahi almudagal reggin ɗum ha yettin ɗum ɗo mawɓe men ɓe jeeɓi ɗiggande safraji diine ha jiiɗen hen aduna ha enen hande eɗen jooɗi ɗo eɗen jewta ɓe ton mawɓe o haali haala o wi wonde o anda kam Babou soko almudo kono kam mo andi o Babou o ko almudagal o addi almudagal o adduma an addinene fof machallah ɗum ko hunde yetteten Allah no feewi so mi ruttima caggal seeɗa beele kanko Babou o yaadino seftraji diine Makka mallala Babou meeɗa yaade Makka meeɗa Abou Babou meeɗa laawol ceerno Alaji Seydou Fass gadanol kanko e Boubou Sy Ndiaye ngol laawol nde ɓe jahata nde on saha ko bato nam no woodi ɗum woni sababu fergol Alaji Siley Monne alle monne tigi noon ahi selli on saha on e Boubou o koɓe yontidiɓe koɓe sehilaɓe koɓe giƴiraɓe gonga ɓe mbayrodiri fodde duuɓi on saha Alaji Siley Monne o liggoto koye bato he hawre ceerno ene yaha Allah no waɗɗi kadi koye on bato ɓe jeehi machallah
Alaji Sile monne o ne naata e bato ene ƴeewa kayitaaji maɓɓe nam ha Boubou Sy o yiimo ndeysan ɓe calmodiri ɓe maɓɓodiri kanko Alaji Sile monne o wi miɗe nani joni ko leydi ɓaleri gonɗa andi kam mberga leydi ɓaleri non mbiyata nani koye ceernajo mawɗo gonduɗa toon ndeysan oymo aha ko kanko woni o uyi jam ko o uyi ko o fuɗɗi wiide wadde yewtere ceernimo yo jokku golle haw gayna machallah o jokki golle makko haw gayni mamam falimo wimo mboɗo yiɗi cuuɗi baɗa e gonɗi hen taw réserve wayi hoɓɓe mawɓe so ngari ɗo gona mballa kam hen o immoɗo ɗo wona jonde makko Aliou Souleymane regli ɗum ɗon mam ceerno nawi toon machallah mam Boubou nawi toon ceerno nawi toon jokki yewtere maɓɓe noon ha no ɓe jettoroyi ni ceerno heɓɓiti wimo so tawi o ala ngantu yo wayno ardiɓe maɓe ɓe jahata ziyara ɗum woni sababu maɓɓe yaha ni woni ceerno Alaji Souleymane ha yiɗi hen ceerno o hooli ɗum hen jebbili hoore mum ceerno ɗum woni sababu machallah kono makka kam o meeɗata yaade machallah alhamdulillah alamin machallah ceerno Yaya jarama no feewi jarama kadi ceerno Ousmane Sy e ndeɗo yewtere men hande wonde fayida yewtere kadi alɗude nde ganduɗa alhamdulillah alamin yewtere men ande hoorema ɓooyi jaɓɓade hoɓɓe ɓooyi kadi yewtide sahabaɓe ceerno wondunoɓe ceerno kono hande kadi alhamdulillah alamin yewtama ba Boubou Sy so haalama sikkala ba Boubou Sy so haalama hakkude ceerno Ibou ceerno wi ɗum ni yo waɗiri noon wonde ceerno Ibou Oumar ceerno ene jangga ko almuɗo no ceerno ngo kanko heeɗe ɗum ha on gayna jangde ha arta alhamdulillah alamin ko gueɗal mangal so tawi mi juumani ni ne ceerno Ibou jaati ene haalta ɗum machallah halta haala mbako hono la wonde min mi heɗade haala makko Babou Boubou Sy o hoto jinnaɗo makko o min mbaddinde nde yewtere nan ɗo ma fawto ɗum ɗo yimɓe kadi ketto hande ko ɓiye ko wonɗo janggo cagga jinnaɗo hotum ko jewteɗe muɗum inchallah nane masiŋaji ene mofta julɓe naftoroɓe hano hannirta ni en beltanimomo no feewi en beltanima kadi heeɗiyankoɓe mi sikka la ɗum ɗo ko ngaalu andu ɗum de ko hunde wonde fayida no feewi janggo jaam ferɓe hande jibinaɓe 80 faade hande wasata ko manki andude e ferko ngo ha e dental yaadu muɗum ko ɗeɗo jewte sen jewte hanki mawɓe men jinnaɓe no gondirno e seeremɓe andat an perɗo hande o walla jibinaɗo 80 faade joni ɓoyani o anden an wadde an wono ni poɗɗa waade ko ni poɗɗa siforade wadde yewtire ko ha nafta renno go ko ha nafta julɓe bandira fof beltima no feewi ceerno Ousmane a haali nane banggue galle men Moussalo fodde no nangirani fodde kadi no woniri ni yimɓe attu tan to banggue kanko jinnan baba Abou Boubou Sy o kankone caggal nde wonde ceerno ceerno ha Allah waɗi kadi kanko hitande urte joomi ko e ko nandi hen jimmi garta ene kanko baba Boubou Sy Babou alhamdulillah rabbil alamin minen kam min jibina tan ko min tawi omo wonde ko ceerno Ibou alhaali makko fof ko ceerno Ibou hayso o dañino haajo o wayno yima ceerno wiyatamo ka wayni o ceerno man o wiyami aha mi waynimomo kono o wiyomi ar ha ima mi haalatma o wiya yami yamiri kono rutto ha ima ni min tawdi mo wurde ceerno Ibou min jibina e nder ɗum o holli min kadi ɗum alhamdulillah yo Allah rokku min noon rokka dendagal ɓiɓɓe julɓe yiide yiyande nde jinnaɓe ɓe kolli en nde ha mbawen hutorade ɗum naftorden saabu ko nafoore men kamɓe koɓe keɓanno koɓe keeɓi inchallah wallahi ɓe keeɓi yo ni o wondiri e ceerno Ibou kala haaju makko walla kala ko o jogui ko maw ara ha o yetto on o disnodira e muɗum nde o fuɗɗa wadde mbiɗe teski galle ɗo gila afo amen o ha kodda amen ha taniraɓe ala mo dewgal mum humete mo Abou Boubou rokkiri on ala fof ko kanko rokkirta so ala ɗo ko mawo heɓe téléphone so heɓaka téléphone afadat hawa saɗa yiɗi afadat hawa arta ɗum kam ko noon o lelniri programme
wallahi gonga wa ko heddi non aduna yahatan wallahi hande ko minen poti jaggude naam ko minen poti darade ko minen poti sirnginade ko minen poti toppitade e dendangal do o yiyeteno e galle he naam min jiye don gonga ha wi e goppe do wona ko mon wallahi bide teskinde babam rafane tampi Ceerno Ibnu ari salmindemo naam di jodi ba amasine tawa seede babam wi Ceerno Ibnu o wi mo naam Ceerno Ibnu wi naam o wi sukaabe be khalifa mon Allah o ko o woni bammo Allahu akbar min mi wona bamon hande ko o woni bamon khalifa mon Allah o do kanko babam o wi ni Ceerno Ibnu o wi min ni minen sukaabe be khalifa amen Allah Ceerno Ibnu Umar Ceerno naam alhamdulillah o woni babe amen gonga yomin tinno e makko yomin jaggumo yomin jaa e makko yo yimin kala sa wallahi o haali non ha Ceerno Ibnu hebbiti wi Abu Babu ko kala ha do ko hankatin be poti andude ankay toppiro den no Allah nyaagoden Allah no Allah dirti Allah wallahi kono hande ko kala ha do ko be poti andude gonga ko ndar on rafi non accu yanim gonga fofi d'accord delle wallahi on julde taski ari minen fof esngu min kawray ton na oddo darotono e galle he ko wadanno he ko min toppiri min dari na masha min kam mi hewani ummade do kono ena gasa wonde tawa heddi be dañiran non goro fof won dongal ngal jogoto gonga ngal alhaali wa rokkude dum wonde ton daiman gonga dum kadi yimbe ngandira non neddo ena wasa yiyede don tawana e sago mum no woni neddo ene wodda taw ko badi on badi humpondirane neddo ene bado taw ko goddu selli on taski don gonmi aga ko golleteno gasi minene mino e miñira mene mawna mene bubsi hatta ha do on nyaloma so yonti somo selli o sellani ora masha sabu lomtaade mo naam darnde Abu Babu wallahi min ballamo hen min garti geeje juula garti min tane makko e ba amasi bab Daoud naam kanko Ceerno Ibnu o yalti to ceerto tan wi o yaha galle kid o wada be julmo wuri gotol naam derewi caggal makko mbimi Ceerno badde mi de nyaagi duwa mi joftoya koy kam Ousmane wiyo koy kam aha aydo bamon wonno do wiyo me o wi min mi ittata on do naam kadi mi suusa ittude on don sabu mi wadano mo don wonno mo don ko Ceerno Almasaydu gonga de Ceerno mawdo wadi mo don de o dari haw yehi omo woppi besum darode hanji on gittudo on don so tawi wodi gardo itti on don wiina itta on don ngaron kalnon son goppi non ha goddo ari don taw non Allahu akbar biido mo ni ala ko hedda ali hala gonga kadi so tawi ko gonga ko min yewtidi alhamdulillah hande kala ko kewi e galle o nodda kam hamya masha ko kompirda e dum masha so wonko kompirimi mi haalamo so ala ko kompirimi o yawat feere ha kompirda gaddana ham ko laabi naam mate so wonano jinnado o dum ne tawmo hen tawaramo wallahi gede didi nando ko jinnado ko Ceerno wallahi telle wallahi minen ko kanko woni Ceerno amen naam ko kanko min kolla wallahi ko kanko Ceerno kadi holli min masha ndemin nawetedo emin jango e mina Abdou Aziz on sa min pamde Abdul ne yara duubi jeenay mimbe de yara duubi sappo e go mamam jibindo babamo nde ari wi ne nawa min
96 ceeri bon wiimo muñanam haa mo wuuri sabu yurmaade min min pamɗi o anndi kadi on ko neɗɗo laawiiɗo o funtondiri e mum haa hooti e laawol noon waɗi asida dañi gañande woni daaka mo wuuri heɓaani artude windi leetere mum dariiɗo totti ceer Racine Dia sa yehi mballa kam haa yetto juuɗe ceeri Ibou o winde leetere he ko tanam e ɓe mbinomi yoɓe ngar ga ɓe janga ɓe mboɗo yiɗi ɓe ngara so ɓe ngarani noon min fof e wasde sellude mi arana ceeri Ibou ne andi ko wi ko omo wawi wadde ɗum yamiri min ɗi kono mboɗo tesko ñande mum guite makko ɗe jaltini kanko ceeri Ibou sabu min pamɗi kono nimsa ala alhamdulillah tagi min andude to bomba tagi min andude walli no gandirami to ni so mi tawi mi wiye mi andiraka non ga gonga est-ce que Allahu akbar ɗum fof mo jaɓi rendede alhamdulillah rabbil alamin gonga ko kanko jibini kono omo jaɓi rendede ko non tigi so joginoma hen tinde wonde min jahara wallahi min jahara gonga sabu nde hitande nde mamam Boubou natti mamam on nde ari wi babam koko hoota wima ha babam wima ha o wiya hootat dokkunumami o maayi mbattaka oy kono kay woni heddiɓe ɗo ceerno nanɗo ɓesgu mum nanɗo babam no wawa hoode min ala ko gandumi fuuta o wiya hootat dendagal gawri nde babam remno e gerte mum fof o yeehi hala baba mi ay gallo so yiɗi jeeya kañum ngam yahani haalani ceero mawɗo wimo Abou woyonama o funtodira makko tan o hoori hitande wonde o arti tan wi baba sa hootino mi anda so mi ari to jippotono gasi o yeni o andi ɗo homo hisi wonta yaade machallah jarama no feewi ceerno Ousmane Sy jarama yakoɓe kadi ceerno Yaya machallah en beltima no feewi hojmaji timmi mbiya kadi ko holko potten wayodirde machallah sinno sago taw ko eruji ɗiɗi ere feccere machallah mbawen yaññade kono kadi bandiraɓe kadi machallah beltima hen tan ceerno Yaya ko noon tigui ceerno Samba Lo en beltima no feewi en mbayri yewtere nde kono noon en kawri kadi hande nokkande mawde machallah nokkande Ba Boubou Sy e ɓesgu muɗum ko yettere Allah no feewi no wini ko wasiyade ɓe tan kamɓe ɓesgu ngu ganduɗa heddiɓe ɗo hande ɓe hono no haaliri ni yoɓe tinno ɓe nanga ha tiiɗa ɓe nanga e ceerno Ibou ha tiiɗa ɓe mbaɗa ko on woni yummaɓɓe ko on woni bammaɓɓe on woni foof mabɓe so tawi tan ɓe jaɓɓi ngal ɗon jabbal inchallahu taala ɓe nimsata ɓay kadi bammaɓɓe ko ɗum wasinoɓe kadi eɓe tinno ɓe toppi ko wasi o noon ko yettere Allah no feewi ceerno Samba Lo ɓay mintaji ko gasi en mbawa junnade haala ko weltare tan no feewi no feewi ha wona seeɗa ɗum noon ceerno Yaya weltanama no feewi ɗum noon en goppanima ndeysan jinnaɗo men ceerno Abdourahim Dia toon to Lenkiring mon ɗon nodde ɓene ko beltiɗa yewtere nde watata haalteɓe taw wonko ande mumen kanko ceerno Abdourahim Dia Lenkiring o jarama no feewi ɗum noon o saha mbawata ƴettudema ɗum noon men gartu e makko ko adi gonga ni hojomaji ɗi timmi kono ndeysan ceerno Abdourahim Dia nodduɗo ndeysan o koye heñere galle maɓɓe min jeeya ndeysan gonga won jiyaɗo Allah goto nattuno toon ceerno mawɗo yeehi juuloydemo on saaha ko puccu gonga mamam ne jaggi dabbowol ngol haa ɓe jetti juulimo arti mawɗo debbo goto sankima toon ko ɗiɗo duuɓi babam wi noddi kam ha garmi wi kam yomi yaami lomtoyo ɗum toon Allahu akbar nde jaami lomtoyade mo nde kan haala haalta ɗon kanko ceerno Abdourahim o heɓɓiti o wi tanum Boubou Sy kay ine ɗo eden Allahu akbar oɗo mo nodduɗo ɗo machallah oko jinnaɗo feewi machallah oko jinnaɗo mo wonɗo ko baba mo Abdourahim wallahi
jon noon ko hankrini hojobaji timmi wallahi heddi tan ko waynade inchallah min calmini on alhamdulillah ceer Amadou Yaya machallah ceer Ahmad Sambolo jarama fewi onon koye dosɗe dental hen alhamdulillah rabbil alamin sabu on wona sara hen o ko ɓiɗɗo e galle wallahi selli gonga o wallahi heddi noon neɗɗo anda walla wasa andude kono o ko ɓiɗɗo e nder galle ceerno sabu galle mabɓe o ko galle mo ceerno porsinno fewi wallahi ko badgol Allah alhamdulillah rabbil alamin wona badgol mabɓe alhamdulillah rabbil alamin gonga ha joni galle o ene jaggi ɗum machallah alhamdulillah gonga ɗum noon ceerama Sambolo beltima andin ko hono noon alhamdulillah rabbil alamin min calmini dental ngal min juurima fof min ñaaguima yaafuya so tawi wonko tata hen emin ñaagui julɓe ɓe yaafuya wona ɗum wonno fandare amen ko jam tan min ñaagui Allah jiyaɗo Allah mo gonduɗen ɗo yo Allah ɓoynan en moɗo amin tawane wonde e cellal allahumma amin ene wonde e sembe ene wonde e ndenka amin wallahi yo Allah rokku en andude holi kanko taw wona yiidemo tan yiidemo nene nafa de kono andude holi kanko nde wonko nafa allahu akbar machallah wallahi weeɓani noon wallahi weeɓani alhamdulillah enen yontande hande gartiren jabbere men no feewi wallahi ndentoɗen nehoɗen mbatten haqqillaji alhamdulillah rabbil alamin kala ko needi heɓani bonam needaga rokkata lay rokkata assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah ceerno Amadou Yaya weltare waɗi bisimillah Sambolo en beltima no fewi alhamdulillah min taƴƴi koko gasi wallahi kono ay ko haaliɗo hen ko wasiya mo wasiɗo hen no nam batten hakkille ko gayni ɗum ha laaɓi ay hay to banggue ko haalinane oto mo ganduɗa ko wonno oto fergo oto l'islam on oto mbiɗa ɗamini mi yanana ko noon ko mboɗo ɗamini bammakko ene jeeya e addoyɓe galleji amen allahu akbar machallah babam haaliran no wonde nde oto o ari de ene tawriɓe ni taw kanko woni allol makko omo reeni omo wone kaɓirgal mi yawmo heddi ɓarda seeɗa oto ramas o ari wiyatno oto l'islam o ari e raɓɓiɗinade tan ɓe mbi wonde e oɗo mami Issa omo jogino jawdi ha heewi tunnu ɗum fof ko ɗon wottorno ɗon ñamano ɗon yarano alay ko heewi nayyi e beyi e baali jaji me soydi noon ɓe mbi nde hollimo ga ha paari ɓe ɓurti ara ceerno wimo sen jeehi noon jeeya jawdi ma ndi fof yeeyi hay guetuguel ma loƴƴel ngel yeeyi o wi ceerno ala min kam mi ala guetuguel laƴƴel kono noon kam ceerno wima e kaw guesa ka goto lo jogui ceerno min kam mi haalta o wi nde ɓe jeehi ɓe jetti nde ɓe paani damal galle guetogol ngal fof ɓe gaadi yide ko ñanum ko ngal kelgal alhamdulillah rabbil alamin to karallagal to ko Atanan Thiam waɗɗani Harouna Cissé nana kadi Ousmane Camara e denndangal wonɓe toon kala ɗo haaldirde ko musidɗo won Amadou Sambolo yawdude ceerno Ousmane Sy ceerno Ahmadou Yaya bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema yo en mbaale jaam pinene kisal enen kala julɓe Allah jarama